Page 120 e 121 ka tafsir Al-Qur'ana de sura 5. Wa hasibu, ɓe sikki, alla takuna, wonde ɗum laatota ko fitnatun fitina. Ɗum wonata fus, ɗum wonata problème. Fa amu, ɓe wuminkini, ɓe jaɓali yiide gonga kan. Wa sammu, ɓe faɗinkini, ɓe jaɓali nande gonga kan. Thumma taba Allahu alayhim, refti Allah jaɓan ɓe tububu ye on. Thumma amu, refti ɓe wuminkini kadi. Wa sammu, ɓe faɗinkini kadi. Kathirun, ko heewi, ko ɓuri ɗuɗude ko minhum e maɓɓe. Wallahu, Allah basirun, ko sutiɗo, bima ya'maluna, ko ɓe woni gollude ko. Laqad kafara alladhina, gomɗi yeddi ɓen, qalu, wi ɓe, inna Allaha, no Allah, huwal masihu, kanko woni mema sella, ibnu Maryama, ɓiɗɗo Maryama o. Wa qala al masihu, mema sella wi'i, ya bani Israila, kono yo bani Israila yankoɓe, ibudullaha, rewe Allah rabbi jeyɗo lan on, wa rabbakum, e jeyɗo on. Ɗum holli o déclarani ɓe wona o Allah ko o jeyaɗo. Innahu, ko woni man yushrik billahi, kala shirkanɗo Allah, faqad harrama Allahu, haray gomɗi Allah harmini alayhi e makko aljannata, aljanna o. Wa ma'wahu, werde makko nden annaru ko yite nge. Wa ma lizalimina, alana toñoɓe, min ansarin, immorde wallowo. Laqad kafara alladhina, gomɗi yeddi ɓen, galu ɓe, inna Allaha, wonde Allah, salisu salasa, ko tataɓo e tatoɓe. Wa ma min ilahin, ala reweteɗo, illa ilahun, si wona reweteɗo, wahidun, goto. Wa illam yantahu, risi ɓe haɗitaki, amma yaquluna, gay ko ɓen wolude kon, la yamassanna alladhina, wallahi memay ɓen kafaru yedduɓe, minhum, immorde maɓɓe, adabul, lette, alimun, musuɗe. Afala yatubuna, e ɓe tubata, ila Allahi, faade ka Allah, wa yastaghfiruna, o ɓe insino ka makko. Wallahu, Allah, ghafurun, ko yafotoɗo do, rahimun, ko yurmeteɗo. Mal masihu, mema sella wonali, ibnu Maryama, ɓiɗɗo Maryama o, illa rasulun, sona ko nelaɗo. Qad khalat, gomɗi feƴƴi, min qablihi, ko adi timo, ar-rusulu, nelaɓe ɗuɗuɓe. Wa ummuhu, awale yumma makko Maryama kadi, siddiqatun, ko gonguɗo gomɗinɗo. Kana, ɓe laatike, akulani ta'ama, hiɓe ñaama ñaamete no ñaamirten ni. Unzur, ndaari, kayfa nubayyinu lahumul ayati, ko honno min fensitirani ɓe ɗe ayeje. Thumma unzur, refti ndaara, anna yufakuna, ko honno ɓe riwira e faamugol gonga kam. Qul, wi, ata'buduna, yo reway, min dunillahi, ko hewta Allah, ma la yamliku lakum, konko wawana on, darran, lorra, wala naf'an, wona nafa. Wallahu, awa Allah, huwa sami'u, kanko ni nanowo on, al alimu, anduɗo o. Qul, wi'u, ya ahlal kitabi, kono yimɓe defte, la taghlu, wata on feƴƴintin, fi dinikum, e nder dina mon kan, ghayra al haqqi, ko hina gonga. Mi mana wata on fawito ko Allah fawa on. Wono daragol inna, imamuɓe maɓɓe worɓe ɓen jombata, imamuɓe rewɓe maɓɓe ɓen jombetake. Wala tattabi'u, wata on jokku, ahawa a qawmin, ko welata yimɓe ɓen kon. Qad dallu, gomɗi ɓe majji, min qabilu, ko adi. Wa adallu, ɓe majjini kadi, kathiran, ko ɗuuɗi. Wa dallu, ɓe majji, an sawa'i sabil, gay lawol fewngol ngol, fotondirgol ngol. Lu'ina alladhina, huɗama ɓen, kafaru, yedduɓe, min bani Israila, e morde bani Israila, ɓe huɗama ala lisani Dawuda, e dow ɗengal annabi Dawuda, wa Isa, e annabi Isa ibni Maryam. Ɓe ɗo fo huɗiɓe. Dhalika, ko waɗi ɗum, mimma asaw, ko sabu ko ɓe yeddi kon, wa kanu, ɓe laati, ya'taduna, hiɓe jaggita. Kanu, ɓe laatinoke kadi no jeeya e bonnireji maɓɓe, la yatanahawna, ɓe haɗondirta, an munkarin, nga e bone, fa'aluhu, mo ɓe huwi, ɓe huwali, ɓen haɗata huwoɓe, ɓe tertoto ɓe, ɓe huwa. Yo en andu ɗum no yoni bakkatu. La bi'sa, boni ma kanu, kon ko ɓe laati, yaf'aluna, hiɓe golla. Tara, a yiyay, kathiran, ko ɗuuɗi, minhum, e maɓɓe, yatawallawna, hiɓe weldida, alladhina, e ɓen, kafaru, yedduɓe. La bi'sa, wallahi boni, ma qaddamat lahum, kon ko ardinani ɓe, anfusuhum, wonkiji maɓɓe ɗin. An sakhita Allahu alayhim, ɓay tikkere Allah nde woni e maɓɓe. Wa fil adabi, ka nder lette, hum, kamɓe, khaliduna, on ko ɓe luttinte. Walaw kanu, si tawi ɓe laatino, yu'minuna, ɓe gomɗinno, billahi, Allah, wan nabiyyi, e o annabajo, wa ma unzila, e nde Alqur'ana naare jippinande, ilayhi, faade e makko, mattakhaduhum, ɓe jogitatano ko ɓe, ɓe jogitatano ko awa al-yahuda e an-nasara, awliya, weldiɓɓe. Walakinna, ko woni tun, kathiran, ko ɓuri ɗuɗude kon, minhum, e maɓɓe, fasiquna, ko yaltuɓe e ɗoftaare. La tajidanna, wallahi a taway, ashadda nnas, ko ɓuri sattude yimɓe ɓen, Ko ɓuri tiiɗude yimɓe ɓen, ko ɓuri bonude yimɓe ɓen fof, adawatan ngayngu lilladina amanu wonande gomɗinɓe ɓen. Alyahuda ko ɓe wi'itiɓe juif, alyahuda. Ko ɓe ɓurata añude julɓe ɓen. Walladina e ɓen ashraku sirkuɓe, ko ɓe ɗo ɗiɗo ɓurata añude julɓe ɓen. Wala tajidanna, a taway kadi aqrabahum, ko ɓuri ɓattade julɓe ɓen mawaddatan giggol. Ko ɓurata ɓattade giggol seeɗa, na wasi haray no yiɗi ɓe goy, kono ko foyɗintinta giggol seeɗa. Lilladina amanu, wonande ɓen gomɗinɓe, alladina ko ɓen kadi qalu ɓe inna minen nasara, ko men an nasara, bi mana chrétien. Dalika ko waɗi ɗum bi anna minhum, sabu hino e maɓɓe kamɓe qissisina, karamokoɓe e hakkindiɓe e waɗugol ko boni, wa ruhbanan e karamokoɓe seeɗaɓe. Wa annahum, e kadi kamɓe, la yastakbiruna, ɓe mawnintin